coordinateur amen Daouda Bassirou Ba mboɗo salminaɓe hay goto woppani en ɗum inde mawɗo daral amen. eyyi joni comme no min jii ko teskama an ka ɓoyɗo ɗo e daral he joni holko mbawɗa haalde ko fati onon wonɓe ɗo e daral he holko cohluɗon? eyyi minen rewɓe kalami koye konngol rewɓe andi debbo kam so tawi no naata e nder daral no juuwa e ɗiɗo nayyi oɗon gandi kam debbo ko tinniɗo kadi ko jambaɗo ko cuusɓe reedu te kadi amin jiiɗi ɓe balla min nomin liggori min jiɗi tan ko liggade saabu no waɗe amen minen rewɓe no kuma ɗo nayyi debbi ina ñammina ina jeeyta ina waɗe amen komin yeeyoɓe baguiji min jeeya tekke ɓeena ƴooga ndiyam no jarna nayyi ɗi oɗon gandi ɗum ɗon fof ko liggey jeeya amin ñaagui ɗon balla eyyi nomin liggori min mbawa darnude koyɗe eyyi ko noon tigui ñagaɗon ballal ngal yimɓe artude ko onon joni so teskama joni holno wattan erago e faade hoorejo leydi ndi ha o wawa wallude ɗum ganduɗa taw so tawi on mbatta liggade ɗo on dañata wona caɗele ko fati e guilay ha e yimɓeɓe jarnugol baali ɗi walla toppitade e jawdi woni ɗo. eyyi minen min ñaagui tan ko financement e wallede erago kam min ñaagui ɗum tan koye président amen Macky Sall eyyi ko on min ñaagui erago hamin ñaagui walla amen walla min e financement ji ɗi ko ɗum min ñaagui gon erago min ñaagui eyyi machallah. Mire raɓɓi tan moƴƴi de yo raɓɓu tan so raɓɓi tan moƴƴi raɓɓi tan moƴƴi mais yimɓe so poti wawde raɓɓi tan gernade moƴƴi yo raɓɓu rek non ra woppayu après maɓe ɗum mbaɗa agence surtout difficulté ji daral ɗi surtout difficulté ji daral ɗi assainissement. assalamu aleykum bandiraɓe on calminama goto moom ko inde mo yettode mum haaldire mon ɗo ni ko éliman ibrahima malik ndiaye secrétaire général grand éminent fora ana mbiya culture dara ko hajjeji ta radiyallahu taala min ganni yidde so Allah jaɓi e alhamdoulillahi rabbil alamin noon haalo pular mbi so liingu yari karaw yo yettu garnoɗo lawƴuɗo minen de hannde somin darima ɗo henne amen namde caɗele amen pour yettude mouvement MEEF mouvement des étudiants mouvement des élèves des étudiants fulɓe min jetti on min donima on amin mbaɗa moon encouragé kadi ko gonɗon dow mum walle moon no feewi leydi ndi fof no yii ko ligonno kadi alhamdoulillahi rabbil alamin on garino ɗo addunomon ɗo koko wayni son gaddani min journée consultation yomin gar min ƴeewa cellal ɓalle amen gratuit ɗum ko battorɗomo tan waɗantuma ɗum min doni mon hen min jetti mon hen lutti kadi hannde garɗon kadi mbiɗon yomin laaɓ so neɗɗo laaɓi walla so neɗɗo yiɗanima laaɓal yiɗanma ko cellal ɓanndu jibinta afungal neɗɗo so sellani hay tara wa jogade so haalo pular mbi woni afungal ko cellal wallahi ko jibinta ɗum ko laaɓal Allah jarama on jarama kala ko fonno haalede président mouvement haali woni président développement fora alhaji Oumar Sow kala ko fonno haalede o haali haydara wattata hen so wona onon kam ko Allah jogi jofti kadi ko Allah kadi puusat onon noon gandi ko jiɗɗon onon gandi koni anni mon e nder fedde nde mbaɗɗon min ñagantomon hen Allah ko yo Allah yetti baɗani kala ɗo jiɗɗon yettoyani inchallahu taala ma on jetto kono sukaɓe oɗon jogui fulla oɗon jogui joom oɗon jiɗi koye mon neɗɗo noon aduna gueɗe tati ɗe jiime mon ɗe so neɗɗo jogui moɗo yahat neɗɗo so nehi o newimo hay goto wawma hadde yaw wiyemon neware wiyemon needi wiyemon heyre ɗeɗo gueɗe tati koɗe gueɗe toujours kala ko jeune uji kawri ko conseil mo ceerno Aliou Thiam radiyallahu taala on hokkiri kala ɗo sukaɓe kawri dokki ɗum en message mbasa wadde ɗum caggal mbaɗa ɗum yeeso ma needi neware e teere ɗum koko nafara bani adama koko nafara suko mbattane haqqillaji ɗeɗo gueɗe yo Allah newnu yo Allah wallu on walla kala ko gandanɗa hoorema nan ɗo ene woni jeune e leydi he walla dendagal leydi ndi hay goto en gaccani yo Sénégal yaaru yeeso so fof en mbaɗi no mbaɗɗon ni wallahi ma leydi yaaru yeeso eyyi haɗa min acciɗo min yino ko gatta ko haala e ko wiyete caɗele ƴewde teskede ɗo e dal alhamdoulillahi rabbil alamin amin jetta Allah min gonino e caɗele noon kono noon aduna ko yahata caɗele ɗe nan usso min mbiyata min ngala caɗele de amin jogui par ce que daral ngal ko 1946
duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗi ngal gila ngal ari ɗo ko minen jogii koye amen ɗum ko fulla ɗum ko fayida ɗum ko gëmde hoore mum ngarano nokku laamu wallani on waɗana noon haydara oɗon ngoni e leydi oɗon ngoni e capital angal nanno 12 ujunere nagge par lewru ngal dara ngal yiiɗa 12000 tekna naata ɗo par mois onon fof ɗon nganndi Sénégal oɗon nganndi Dakar ala capital mo waɗtere e waɗde conseil médiante leydi ndi no aadori sifa no haawni ala leydi ba noon enen tew mbaɗɗe kala hooreji leydi haa yetti ɗo famɗude ko ɗo rewata donc wadde ngal daral on ko woni ɗo eɗen jetti hen Allah noon ko teddungal ngal Allah fawi juuɗe men eɗen ndeeni ɗum eɗen dentori ɗum kadi ala kadi kangal jarnani min ko jinnaɓe gonno ɗo mbaɗi ɗo carrière uji mumen jibini hen mbaɗi hen galleji keeɓi hen façon teddungal fof ngal miiƴa e aduna ɓe dañi ɗum donc daral ngal minen min jagguir ɗum ko wonkiji amen kangal ɓurani min France ɓurani min Amérique ɓurani min kala ɗo mbawɗa yaade e aduna ngal daral machallah kadi ngal so Allah jaaɓi inchallahu taala ɓuri wonde caɗelam min ko ɓuri wonde caɗelam ko yimɓe so gondi yo kaw min ko ɗon ɓurɗortode yimɓe yo gondu ganda ko kanŋe jogui ko pétrole jogui ɗen pétrole mo jogui ɗen pour mbaɗen mo exploité il faut ndenden gonen neɗɗo goto d' abord yimɓe daral ngal yooɓe ndenduɓe gona neɗɗo goto Allah nde tagata yimɓe nde hay goto tawa Eli Ndiaye wawa bonnande hay goto yahan maɗo gomi kadi min neɗɗo goɗɗo wawa kam bonnande ardi gamo nde Allah tagata mbiya tawaka sagaɗa bonna ɗum yo julɗo ardin ɗum anda ko Allah jogui ko Allah tottata ko Allah haɗata ko ndenduɗen ko noon ngare ndenden gonden pewne kala mo Allah ardini yo heddiɓe cukki mum mballon ɗum no feewi Macky Sall noon wiyete ko gacce ngala hono mo ko ala président ji nayyi ndewi ɗo Léopold rewi ɗo Abdou Diouf rewi ɗo Abdoulaye rewi ɗo konko woni 4e président nde o ari ko konko itti titre foncier ko ganduɗa hoorema ko kaddi gurdam oɗo site mo gonɗen 130 DP 140 141 ko pour les éleveurs machallah ne tolni 5 hectares ko julɓe mbiyata sasko ko sasi min so neɗɗo tottima valeur poɗɗo ni ko hoolare e yakar tottirma rewnoɓe ɗo ɓe mbano min tottu kono koolaki min cuusa min mbiyata komin ha gam min mbawa wadde haydara kono konko nde wonno omo gumi hoore makko no gumirɗon koye mon ni onon ɓeɗo suka fulɓe anen de o mona dari gam wallude kalɗo pulago woni dariɗo darde fonde on noon yolfo mbi ko defɗo rewi amɗo rewi kala ko sohli mbaɗnen min ko ɗum gandumi hen fullo mo jogui e men o enen ne jogoɗen fullo poɗɗo noon e nder koye men neɗɗo wawa ittude ko fonde titre foncier kadde gurdam ko yakar tottiri men e yakorade ken fewnoɓe ken liggotoɓe so neɗɗo heeɓi titre foncier ne heeɓi ne liggori heddi ko gaare kawren gonden liggoɗen projet ji gaari étudiant ji nana pewne hay hen hunde addaniɓe nde kayɗo yiyaka nde min jiyaniɓe de ko ndemin keeɓi kayɗo nde min mbatti yiideɓe eɓe gara joni noon no wayno golle ɗe koye amen keddi golle ɗe ko fewnata daral ngal ko koye amen heddi ɗum noon min ñaaguimi berlimi message ko daral ngal yimɓeɓe population o gaare ndenden gonen neɗɗo goto pewnen bagage men ken tottaɓe teddugal ngal totten ngal hoto pijiren ɗum wota cewnen koye men titre foncier une valeur de 12 milliards kalɗo pawɗa ɗum sa sohli 20 milliards tottuɗa te ko fewnata daral ngal ko yettaki 20 milliards gaare ndenden gonen neɗɗo goto pewnan daral men président ala ko heddini en haydara heddinaki ko heddi ko noon konko mawɗo leydi ndi amen jiɗanimo wune woni momin jiɗnimo o anani de ko heddi e élection natti woɗɗude Allah waɗi o itti titre foncier o totti min amen pewna étudiant ji ƴeƴƴaɗi min pewnata ɗi min jiiɗa fiɗɗude hen jungo makko ha laaɓa amin jiiɗo waɗa hen jungo makko kono minenne kadi amin jiɗi darade min waɗa hen juuɗe amen haalo pulaar bi weeli jingande ko puɗɗotoɗo nduuda ɗen pewjen hunde puɗɗoɗen président ara tawa men hen jokkitana men golle ɗe ñene darangal udditede avant élection beele men pawɗum e juuɗe makko waɗan men ngal inigari minen ko ɗum min ñaagui koye ɗum min goni Allah jarama on jarama daral ngal yettama onon mouvement MEEF mo jogui ɗon o kadi on ñaganama hen Allah moƴƴere on jettama journaliste uji garɗi ɗi jettama mawɓe daral ngal sa wi a yetti mawɗo daral salmini ɗum hay goto a woppani daral ngal foof salminama weltanama ina mbiye yo Allah wallu on jarama on jarama feewide machallah wernan woɗɗo yawa machallah dal problème yo ngala problème kay ngala problème ni ni no wondiri hay jiɗiri
ina ICC daga wata assalamu alaikum non salmina onon fof idi ko fof président daralo min mo salmina président jeunesse daralo min mo salmina no salmina goto fof inde mum e yettode mum hande noon ko weltare min jogui mouvement des élèves et étudiants fulɓe minen noon ɗum ko min mbaɗi ɗo wona ɗo tan min poti kala ko pulagu noddi walla kala ɗo pulagu woni mefna jogori yiɗande immade tawo yaɓe walla ɓe kaddi bawal amen hande noon min nde garmi ɗe ɗo nde mi jiilimi daral ngal mi haaldi e mawɓe daral he mi heeɓi hen noon ko ɗisi kam muus saabu hande kala nagge nangue ɗo yoɓata ko 500 francs te oɗo wi 12000 nagge na ɗon naata ɗum sa calculin presque 6 millions wonte par mois ɗum hande te ɗo hay santé ala ɗo hande ɗo min noon mi noddani de mi waɗat exigé ministre de la santé ɓe mbaɗa ɗo poste de santé pour les soins premiers pour les soins premiers ɗum c'est une obligation par ce que hande sécurité ala ɗo nagge hande na wawi lawade gaña ɗo neɗɗo fodde ɓe yaa hôpital tawa to perti samu te neɗɗo so perti sans mayat wadde ɗum o l'exige par ce que kamen ɓe joɓat droit mon wadde état ne yo war respecté droit ɓe baaɓe men wonɓe ɓe daral he mi artay mouvement amen he mouvement des élèves et étudiants fulɓe hande ko fotɓe wallede saabu sa laari état o gueligam ministère ha administration ha des petites entreprises a natta toon tawan toon pullo te pourtant hande mefno jogui difficulté aji min mi foog c'est anormal saabu ɓe poti ko wallude min hande heɓde ɗo neɗɗo autorité téléphone sak c'est tout un probléme te pourtant minen ko leñol ngol immine min wona pour poste amen wona pour haydara nden noon wadde hande ɗum minen hen nodda autorité ji ɗiɗe mbatta e amen hakkillaji ɓe ganda minen ko pour cause noble immini min kono wona goɗɗum ɗum noon mino hen nodda ɗumanin ɗo o faati ko 96 heures minen jogui du 17 au 20 mai minen hen nodda foof en guila autorité ha jontaɗo pullo kala ko neɗɗo wawi won teɗa yiiɗi pulagu inama welana minen ma hen nodda minen hen cohli tami soutien ma voilà ko ɗum dañnomi komi haal mino yetta foof en mino yetta ɓe rewɓe guila weeti kamenne ɓe hen ɓe hen ɓe tampi no fewi kono ɗum foof ko enen jeeyi saabu hande en mbaɗanani hay goto ko leñol men mbaɗani en ko pulagu mum mbaɗani en nden noon wadde ko weltare tan on jarama ko jeewo kam o woni communication o yo waɗ hedde 1 minute rek udden donc assalamu aleykum bandiraɓe min calmini moni kala inde mum e yettude muɗum min beltima e jinnaɓe amen momin tawiɗoɓe ɗiɗi foof mbaɗa innito wiyetemi ko Abdoulaye Sow ɓurɗo andirede Big Lay min woni chargé de communication du mouvement élèves et étudiants fulɓe ɓurɗo andirede MEEF donc bandiraɓe foof beltanama ko banam debbo o haali ko jeewo ka vraiment o weltanama no fewi ko jiiɗon ɗo ko mouvement ɓiɓɓe fulɓe ɓolɓe te oɗo mouvement ko ganduɗa wona mouvement fuutankoɓe wona mouvement jolokonaɓe mouvement sénégal foof no rendi ko ɓiɓɓe pullo kala to mbawɗa wonde e sénégal aɗa foti jeeyede oɗo mouvement sa andano oɗo mouvement mbaɗa feere ganda oɗo mouvement par ce que ganduɗo goto no heewi wiide quand le combat est noble s'engager devient une obligation ɗum ɗo ko obligation kala ɓiɗɗo pullo to mbawɗa wonde e dunde baba adama aɗa woni surtout e nder université mo Dakar gara jagga e oɗo combat oɗo mouvement nan ala ko darnimo sona momtude gonɗi leñol ngol so tawi noon an a woni ɓiɗɗo leñol ngol aɗa darni momtude gonɗi leñol ngol wonɓe to e dow ɓe kamɓe yoɓe jeccuto ɓeɗo sukaɓe wonɓe less mais min mbaɗata lancé appel franchement ɓeɗo wonɓe e gouvernement ɓeɗo seɓɓe min doole ɓeɗo ganduɗa homa ko joguiɓe kene wawi naftude min yoɓe gar ɓe ballita mouvement o ndax mouvement on sohli wallede par ce que ɗum ɗo ko jiiɗa ɗo ko hande min tawi ɗo pulagu pire et dire par ce que sa ari ɗo hande étudiant gummotoɗo université ara ɗo hande ene wiya ene fewna daral ngal ene yona daral ngal tawa ɗo jinnaɓe ma babiraɓe ma yummiraɓe ma e wandiraɓe ma worɓe wandiraɓe ma rewɓe ene goni situation ngaji labtina ha laaɓa kala ko wonnoɗo e salté guitta ruttunoɗa kadi jiituɗa e munen jewtuɗa e munen pulagu ala ko ɓuuri ɗum ɗon welde donc emin ñaago kala moni kala gonɗo ɗo ɓiɗɗo pullo surtout les ministres emin ñaago ministre de l' environnement no wattata haqqille e daral ngal ministre de l' élevage kadi yo wattu haqqille e daral ngal o anda ɗum ɗo ko richesse woni ɗo
o anda ɗum ɗo ko ngalu woni ɗo surtout ministre de l' élevage yo wattu haqqille daral ngal no feewi o anda ɗum ɗo ko ngalu tigi ministre de l' environnement ene ñaaga so tawi wawa ko wonde chaque jour chaque mois ene foti dañede hen 2 jours foof ICG ara ɗo laabna daral ngal ha laaɓa ɗum ɗo ko ministre de l' environnement min ñaagui je o haali concernant ministre de santé kadi emin jiiɗi vraiment mbaɗa ɗo acte baɗɗo social ko ganduɗa so babiraɓe amen ñawi ene cafro ɗo so gañima ene cafro ɗo so yayiraɓe amen gañima kadi taw ene cafro ɗo ko wona ɗum ko ɓeyto wonɓe dow oɗon ñaaga ballal no feewi emin jogui waɗorde événement ji noon mawɗi inchallah ɗo to université Cheikh Anta Diop le 18 ko journée d' intégration mo ganduɗa emin jogui conférence mawɗo koko jogori arde enen waɗa toon journée o oɗon ganji étudiant ji kam so wiyama tan ene mbaɗa événement ji wona dooli mumen wona poste mumen waɗata ɗumen ko yagade tan e wonɓe dow ɓe kadi e yurnade mabɓe ɓe ballita men no feewi donc Allah jarama on jarama kala to feewi ko ɗo ummi koto Allah so oñima ummiyam ɗo neɗɗo timmani son baa ngi ñëw ah muy ñëw waaw. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم en calmini en juurima en juurima bandiraɓe tawɗen ɓeɗo foof ko adi foof ko calminten woni président daral ngal en ƴetti calminali en pawi junggo mum yo salminan en dennangal ɓe ganduɗa ɓe ɓeni mbaɗa résidé hande ɗo e nder ngal ɗo daral en calmini babiraɓe men ɓe tawɗen ɓeɗo en calmini foof en gaccani hay goto so ɗum yawti kaalen ko addi en ko ɗo kaalen hoɓe goni enen arɓe ɓeɗo d' abord enen arɓe ɗo ko le mouvement des élèves et étudiants fulɓe woni MEEF le mouvement qui regroupe l'ensemble des étudiants peuls de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar addi min ɗo noon ko komin garɓe ɗo min poti ar woni daral fora saabu ɗo ko le pulagu en miniature woni ɗo on pulagu gonɗo ɗo noon ko kam min gari wadde défendre holon pulagu hande daral fora hollirta ko image pulagu wadde kadi alerte autorité ji ɗi yoɓe mbattu hakkillaji mumen e ngal ɗo daral ina jilla hande e ressource aji Sénégal ɗi ɓurɗi mawno ina jilla eko natnata ko hande économie Sénégal ngal daral ina hen jeeya wadde yooɗani fotani daral ngal ina hetne caggal yooɗani fotani min gara ɗo min taaro daral ngal no fotiri ni hay dara min tawani ɗon pollu balit walla poubelle ina tega en mbaɗat wadde alerté immédiatement DG om ganduɗa ka woni DG UCG yoɓe mbaɗ poubelaji e nder daral he kadi yoɓe mbaɗat hayso tawi wona chaque jour yoɓe daña des journées heɓe jippo ɗo e daral he heɓe mbaɗa setal ɗum c'est quelque chose d'une obligatoire saabu sa ƴeewi daral ngal ina ɗum namni no feewi ɗum ɗon wadde ko ɗum obligation heɗen ɗum mbaɗa exigé e om ganduɗa ka woni directeur UCG ko noon kadi mbaɗaten exigé yoɓe darano daral ngal e fannu kala sika nani mbiɗen fannu kala woni premièrement woni la présidente de la commission féminine haali ɗum woni surtout e banggal santé o yoɓe ɗo mbaɗ case de santé au minimum pour yimɓe mbawa wonɓe ɗo mbawa dañno ñawdori ɗo nder daral he tawa goɗɗiyani mairie o mo ganduɗa kambo woni ɗo hombo andi ngal daral ɓuuri ɗo heew ko nannata e nder oɗo commune mo gonɗen wadde il faut mairie o arrondissement o ɓe ponka daral ngal hono e ponkirta daral ngal nino ponkiri beddaji mumen ɗi ɗi ganduɗa kamɓe goni ɗo hono gardata beddaji ɗi foof ina guute ha laaɓa kono daral ngal hay agent goto feera ɗo naata ɗum ko gacce min namnima on naniɓe mbi c'est la première fois yimɓe ina ɗo naata wona UCG wona état wona jeunesse wona hay goto arde wadde setal daral ngal ɗum c'est quelque chose d'inadmissible il faut yimɓe daro laaɓal daral he avant tout so daral ngal laaɓi yoɓe dara kadi han kay autorité ɗi balla daral ngal balla ɗumen e ko wiyete ko siège saabu han sa ƴeewi daral ngal sa ɗo naati hande daral ngal foti ɗo wirta ina foti wat bâtiment ji ina foti wadde construction ina foti wat siège mo ganduɗa o ko ɗon joguiɓe daral ngal wonata ko ɗon ɓe tawate il faut on siège dañe eɗen mbaɗ exigé eɗen en mbatta exigé kadi en mbaɗ lancé appel autorité ɗi yo ngar jagguirande daral ngal e on ɗon fannu
gueɗel gonngel ngel keddingel en nani wi'a ina woni daral he 55 abri 55 abri ina e nder daral he hay poubelle goto ala ɗo ɗum woni ko kalanɗen ko joni wadde hay so minimum 55 poubelle ina foti nahnede e nder ngal ɗo daral en gandi kadi so ndungu ari ɓe wonɓe daral he heɓe guura ko muusi surtout si ɗum toɓi ils sont obligés ɓe jalta feccere nde jalta bowo heɓe to jeeyoy kaake mumen saabu état o mo daral ngal waɗata pourtant ndiyam ɗam wona ɗo tan toɓata ina toɓat goɗɗum fof ni no mbatton ha si ɗum toɓiɗo goɗɗum ɗum turata mbaɗe noon ha ɗo ne feewa siko ɗum toɓi onon ɓeɓe ganduɗa ko ɗon autorité ji hoɗon notoro pulago o que ça soit ko ɗon ministére uji ko ɗon député ji walla ko mbawɗon wonde DG ji walla des bonnes volonté ko mbawɗon wonde fof tala ko ɗon mbaɗa wote jejjite hen daral ngal mbaɗe appuyé daral ngal saabu kam ngal waɗi représenté image pulago hande e nder Dakar kadi mbiyen kadi e nder Sénégal fof saabu ko ngal nahnata ko hewani hande daral nahnat ngal ɗum e nder Sénégal en junnata ko weltanade fof en wadde kadi lancé appel autorité ɗi yo jaggiran mouvement o addani amen ɗo noon hay intérêt goto addani amen ɗo addi amen ɗo ko jignaɓe amen goni ɗo addi amen ɗo ko minen ko nayi jeeya ko baali jeeya ko beyi jeeya min dori wawa yahde université wadde ɗi baali e beyi gonɗi ɗo yo yimɓe ponkude yoɓe ponku kaake ɗe en jii joni secrétaire daral ngal wi ko ina heewi ko jiita ɗo nagge maaya taw wari nge ko mbuus est ce que ɗum ko ɗum laawol est ce que heɗen donki autorité ji horiɓe men ittan mbuusuji gonɗi ɗo ngal ɗo daral est ce que pulago hemo han ñawi ñabbu mo ganduɗa yimɓe jogiiɓe mbawa wallu daral ngal hana kay ɗiɗon probléme aji jaltoɗo wadde noon en mbaɗi lancé appel probléme aji daral ɗi heeɗi keewi yo yimɓe ngar ɓe daro hen ɓe jaggirana daral ngal certes noon waɗi ko waɗa mbo yettata sababu yettata Allah wadde noon en jetti président Macky Sall comme ko totti ko daral ngal ko wiyete ko titre foncier hande wonti jeeyi ko men ko jeyɗen ko noon ɓe totti en jeeyi yoɓmen ballu pewnen en jeeyi yoɓmen ballu wadde pewnen ko ɗum ɗon woni message o mbaɗatnomi lancé mi weltano fof en ɓe min tawi ɗo en tawi ɗo noon jiknaɓe moƴƴuɓe ɓe jahnani en ɓe kolli en laawol ngol ɓe jonni ha yooɗi ko ɗum wonɗo objectif garal ngal ɗo ɗum ɓolum wonɗo objectif garal ngal ɗo miɗen jogui noon des activités ɗimin mbaɗata invité fof en surtout le 18 om ɗo nden emin jogui journée d' intégration université emin hen mbaɗa invité fof en bonne volonté ji ɗi e fof en ɓe ganduɗa ɓe pulago ina waɗi intéressé to ko nde université Cheikh Anta Diop de Dakar so ɗum yawti ko 96 heures culturel mouvement o hemo waɗa le 17 18 19 20 mois de mai wadde en noddi hen fof en autorité ɗi fof noddama hen fof en noddama yo ngar jaggirana mouvement o ko avant ɗum ko hande woni objectif o ko yo ngar jaggirana daral ngal saabu si jaggidari daral ngal jagginana mouvement o ko ɗum joguinomi ko miɗa hen haala si haala ka waɗi ko woñi hen gandon ma summiyal insanu insanan illa li kasrati nisyanihi si tawi kadi ko kalmi ko waɗi ko feewi hen ganden timmal wodani tan ko jomiraɗo subhanahu wa taala aqulu qawli hada astaghfirullahu li wa lakum assalamu aleykum merci beaucoup président mouvement étudiant Fulbe machallah merci mi remercie ICG directeur ICG o kamne hokkori pour je sais pas non si je peux ajouter ça des remerciements. Ok, moƴƴita eyyi noon tigui bandiraɓe ƴewnoɓe live Djeri TV la télévision aynaɓe premier chaîne dans nos zones sylvo pastoral e nde daral mo fora daral fora noon tawa nder commune mo Diamaguène Sicap Mbao machallah ko feddi mouvement les élèves étudiants Fulbe wonɓe université Cheikh Anta Diop on ji eɓe garnoɗo gam laɓɓinde daral ngal machallah ɓe tawno ko daral ngal guel daral ngal wa daral meeɗa laɓɓinede hay ñallam goto ɗum saabi noon wadde mouvement élèves Fulbe gueɗe ɗo gam laɓɓirde ngal ɗon daral ɗum noon ko président Seydou Ba eyyi no wondi élément ji makko walla yimɓe makko ɓe wondi e on ɗon mouvement garno ɗo gam laɓɓinde on ɗon daral ɗum noon bandiraɓe tedduɓe waddi kadi mon nodde 72 heures min mbaɗat université Cheikh Anta Diop le 17 et le 18 et le 19 mois de mars mo gonɗen o inchallah ɗum noon wadde bandiraɓe Djeri TV mbaɗon abonné mbaɗon partage lien o eyyi gandon ko Djeri TV télévision aynaɓe machallah ɗum noon ɓiɓɓe sylvo pastoral fof beltanama machallah ɗum noon waddi
bandaɓe mbaɗi waɗani rayde machallah aɗen en direct live Djeri TV la télévision NS aɗen en direct de jawdi ndi beltinama jarama noon tigui bandiraɓe weddi moon wi tan sikka fof en mbaɗi hon ɓeɗo élève mouvement fulɓe ko ɗum weltare mawde wonata eyyi saabu ko ɗum hunde mawde machallah ɓe ngari ɗo kamɓe ɓe ƴetti golle he no feewi ɗe ko mbi kadi ko alfini mbaɗo garti laɓɓotinde ko hetti machallah on ji ɗum noon waddi heɗene daral mo fora mo Dakar en beltanima ɗon noon facilitateur mo ganduɗa o kam ko woni sababu jokkodiral men e ICC woni monsieur le maire ɗali Boya Ba monsieur le maire o salminama juurama sappari waɗama abonné e chaîne o si sappari ƴa vidéo ji d'accord frère télévision wannan frère way anon jeera min waalo jeer oɗo wawi Richard Toll Richard Toll kummo kummo o heeɗon koɗɗa e lokummo aɗen Ndoul Hassane min noon tokkudmi ñasanti kodmi ñasanti an hal foti an miñamo bitan Abdou Khadir de wona mine diwil goɗɗum e campagne uji Abdou Khadir miñam minen jiɗimo ba diwil demba ɗum goɗɗum e a campagne demira ok an foti an miñamo wat Sérif o mbiyat gori goɗɗo ñasanti ɗumani fecceɗo inɗe woni ko annata min fecce inɗe ɓe woni ko annata après mi neldam lion so mi neldi mom après an mbaɗan partage waji ɓe d'accord e live woni ɗo ɗum ko kalan ɗum ko guilnani live woni ɗo nani haala o nayi nani kalan ko ade ok ɓe xamuñu léegi ma defal mais vraiment ɗum yooɗi quoi wawi ana yiɗe Djeri TV télévision aynan noon wiɗa yi Djeri TV télévision ko ɗum ko dagan ɗan dagan goɗɗo an miñamo Abdou Khadir mbeɗa ɓe mbita fof min demdimudegam waji eɗen waji machallah waddi bandiraɓe en mbayno ɗen wonɓe e live Djeri TV télévision aynaɓe on jii aduna ɗo mouvement élèves étudiant fulɓe gam hollude yimɓe caɗele ɗe daral fora wurata machallah ɗum noon wadde yo élève ɓe fof mbayen hono Seydou en machallah birɗen ɗo a hono kiddira kedi eyyi a mbiyna en direct ala probléme mbiɗa wawi ƴettu mbiyna en direct Djeri TV gara mbiyna en direct udditɗe udditɗe espace kadi weltare amen kadi ɗo weltare ha ɗum minen ko ɗo min puɗɗi min beltanima on kadi ɓerde ɓumde yoni duwaw billahi wallahi kadi ɗo ay ɗo kala ko neɗɗo waɗi ɗo e moƴƴere Allah o no seedi woɓata a yiyat ko Alhaji Seydou Nour Tall jooɗi ari ha ɗo diide daral ngal 1946 kadi o haali kadi kala mo yiɗani moon moƴƴere ma yi jiɗani moon bonande fof kadi koye mum artat te on ko moƴƴe gaddu ɗon ɗum taki mi jogade yakar e mouvement mono ko jawto ko gonga jogui ɗon jogui ɗon ko nafoore neɗɗo so joguimo gonga joguimo ko nafata ɓennat hay goto waɗa ɗum jaggude tinnoɗe ndewodiron jurmodiron paamodiron yimɓe so gondi seyɗade wawa ñakkude hakkude men kono seyɗade kadi ittata ɗum ko haqqille hay goto meeɗadi seyɗade daari
seyɗane ko ɗemgal woni seyɗane ɗemgal tatato haala ko fotani haalede adda fitina ko ɗemgal kadi fewnit yimɓe fof kanguetaki jirmodire gondiron saabi Allah ko joguiɗon ɗo ko famɗani kadi waɗama duwaw ko yahata daral ngal fof weltanima on Allah seedi kadi ɓe donima on kadi yo Allah jaabo ko duwa ɗo ko yo Allah newnon on ko gonɗon dow mum min beltima haɗo weltare wawi haade kadi inchallahu taala kala ko kewnuɗon mi haala ɗum ɗo kala ko kewnuɗon kalnimi amen nder mi soodi carte lam nani koye moon jeeyami daral ngal fof kadi koye moon jeeya kala ko wawi kewde e MEEF yomin tin min mbaɗa hen duwaw amen min mbaɗa hen doole amen min mbaɗa hen kamin mbawi so Allah jaaɓi ɗum tan jinnomi uddirde Allah jarama on jarama yo Allah yoɓ moƴƴere yo Allah yoɓ moƴƴere on jarama noon tigui wadde bandiraɓe tedduɓe ƴewno live Djeri TV télévision aynaɓe en uddat live o machallah aɗa okkira seeɗa an hollumo haade mi uddu live o on gari ɗo mouvement élèves étudiant Fulbe e hollum mbawɗo wiitan bandiraɓe seeɗa e ko fati o mouvement moon hanen ka ɗum en paari hen mais mouvement o hoore mum e mouvement des élèves étudiants Fulbe min nannoɗa ɗum pour mouvement derɗiɗo alwa étudiant ji Fulbe gonɗo université Cheikh Anta Diop de Dakar mouvement o noon pour mouvement international kala étudiant woni kala élève woni nan nder mouvement o objectif premier o woni valorisation de la culture on tan mbatten ha caren culture pulago ha pulago ande ha pulago wiye hen ɗum woni premier objectif mouvement o mouvement noon yahata ko dow activité ji mouvement o yahata ko dow activité ji mouvement o yahata ko dow volontaire yahata ko dow miijo programme mu dal ambuñ ɗo ɗum woni en bref bel mouvement o ko les élèves étudiants Fulbe à Cheikh Anta Diop Assane Seck université gonɗi Sénégal fof walla ko pour Cheikh Anta Diop tan même au delà du Sénégal ok même hene yaha ok kono Cheikh Anta Diop e Gaston Berger yo Assane Seck yo même ok joni noon hollumi toon leñol ngol saabu a yii mouvement les élèves avant tout namnal mouvement homo anema fuɗɗi mouvement o moni fuɗɗi 2005 moɗa créé gellen ha joni hemo daña président ji hemo avance haɗo ɗum tolni han président woni ko Seydou Sow ene jahatata eɗen gandi